e nder ɗum min mbi minen min nenne tawɓe cuɓima min bakkilto min mbaɗɗo galle min mbaɗɗo galle fulɓe o yimɓe fof gone e jalde min emin piyano lewru fof komin dañi fof min piya caggal ɗum min gandi kadi piyon kon ngala ko mbawinade min batti yaade e nder guure he somin jeehe e nder guure he après ƴettat kadi cuuɗi somin jeehe e nder guure he e min somi jettima mi kalde joom wuuro ha paari min jetto min joƴƴini siwo somi joƴƴini siwo min wi Allah wawi juuɗe fof ko nani fof yo dañ fof yo wat hen e nder ɗum yimɓeɓe dañɗe fof ƴetta junngo muɗum nanna e nder siwo soko waɗi toon waɗi ko waɗani toon yaltina junngo mum waɗa ni ɗum fof min gandi ala wawani wadde haydara min ñaagui autorité uji hewɓe yimɓe mawɓe hewɓe wonnoɓe ɗo min ñaagui ɗumen pour yo mbar min mbaɗa ñalawma pinal ɓe dokka min mbaɗɗo hay soko sal mawɗo sal o kam wiye ham ko daña hay soko batu pular walla galle pular yimɓe ne binda hen walla ne jangga hen ɗum fof min donki caggal mum noon min kawri ko ganduɗa Moussa Thioune wi yo noon ƴeewen guinniren goto e yimɓe meɗen o on saaha noon Allah hoddiri wata yahata artaɓe guinniri en ñalawma o ɗum noon ñalawma o ɓe daari hen ɓe woni daariɓe ñalawma he ñalawma o min mbaɗi ɗum ñalawma mawɗo to Agnam Thiodaye ɗo ko dañano hen foof min ndendi timmi manque 1 million ko seeɗa min gari min mbadde ɓeɗo mawɓe amen ɓeɗo min ndendini sukaɓe amen wonɓe ɗo mi yiiɗi ha limtu wonnoɓe garani ɓe pi tuufeje ɓe gaddi huuɗo ɓe gaddi leɗɗe ɓe gaddi fof min mbaɗi ɗo cuuɗi tati ɗi ganduɗa ɗe jiyano ɗon ɗi cuuɗi tati ɗi min ɗe mbaɗi ɗo ɗi oɗo goomu waɗi ɗum birsude min fof wona e jalde wi min joori guite par ce que minen e oɗo goomu wawa ɗum wadde Allah waɗi kisa honorable député Farba Ngom maire mo Agnam o yeehi o foti cuuɗi ɗi o nawani ɗum Macky Sall président Macky Sall président Macky Sall wi ko ɗi cuuɗi gono o ɗiɗo cuuɗi ko goomu oɗo de mo jiiɗon mbi ko ina sukaɓe amen tan ko e nder commune amen yarlitiɓe mbi ene mbaɗa galle fulɓe o wi ɗum de ha o wi minen fof min gon koye jaldeɓe saabu wiide ɓe mbaɗa ɗeɗo galle fulɓe o wi Macky ƴeew ko mbawɗa hen président wi so mboɗo wuuri e nder laamu haade gasi mami waɗ mise fulɓe mo aduna fof yeedo mami waɗanɓe ɗum inchallah kamɓe jawan toon cuuɗi tati ɗi mami waɗ yimɓe fof ha ceedo wadde jarama Farba Ngom kono jarama Macky Sall kono jarama oɗo goomu gonɗo ɗo jarama oɗo goomu saabu ɗo hannde merci horejo vraiment to dooɓi ɗo organisation